cryptocurrency exchange. By waɗa videoji min ko sali en volwi en wi en yecci ɗumon crypto daga videoji min je blockchain. To crypto en wi ceede on je digital, to wi digital hunde on je woni ha dow internet, ala a memata ɗum amma a naftira be majum. So to hande goɗɗo yiɗi heɓugo crypto ɗo kam haton heɓata ɗum. Jottaba to a mari ceede ay yahi wuro feere aɗo mari naira ma ko aɗo mari dola ma ko sefa ma, to a yahi wuro feere dole a canjan a soda ceede wuro may. To hande en wi aɗo mari dola ko aɗo mari naira ko aɗo mari sefa, a yiɗi a heɓa crypto, hato a heɓata? Hanjum fu a yahan ba ha lumo on ɓe sorata, amma hanjum nana lumo on je physical ba, nana lumo on je a yahata himɓe ɗo jooɗi banni a wiya ɓe a yiɗi sefa ko a yiɗi ba en vowi. Hanjum lumo on je woni ha dow internet, haton a heɓata ɗum? To hanjum waɗa crypto exchanges. Woodi exchanges ɗuɗɗum je ha totton a yahata a heɓata a soda crypto may, a yara naira ma ko a yara dola ma ko a yara sefa ma, ɓe hokkama bitcoin ko ɓe hokkama dogecoin ko ɓe hokkama BNB ko ethereum. To crypto exchanges ni pellel on ko luuɓe on je a yahata a soda crypto, ko a aɗo mari crypto ma a yiɗi a sanja a heɓa ceede wuro mon fiat currency. Aɗo mari bitcoin hande a yiɗi a heɓa naira, sai a yara bitcoin ma totton, sai a wiya nda bitcoin am 10 mi yiɗi mi heɓa naira ko mi yiɗi mi heɓa dola. To ko bo hande aɗo mari million ma gotel ko 10,000 ma ko noy a mari, a yiɗi hande a yaha soda crypto, haton a heɓata? Dole so tawi exchanges a yahata soda crypto man. To crypto exchange ni bana en wi pellel on je yahata soda digital currency, ha yahata soda cryptocurrency. Ɓurna crypto exchange pat ɓe accete a soda be kati ma, so non bo woodi nawata depositing ceede ma, ko woodi ko wiyata P2P, en wara en waɗa video may so seɗɗa ha yahata waɗa a heɓa naira ma ɓe hokkama dola sai a soda crypto. Amma yawanci may pat woɓɓe feere ɓe naftira ko mobile money a foti a heɓa crypto may, feere ba naftira be kati ma je banki ma. So when on laari cryptocurrencies exchanges are platform by which participants can trade cryptos. Hanjum ba en fasira en wi luuɓe je a yahata a soda crypto kenan. To cryptocurrencies woodi types ɓe exchanges ɗum mari types guda ɗiɗi. En ɗum mari centralized cryptocurrency exchange, en ɗum mari bo decentralized cryptocurrency exchange, DEX kenan. Centralized crypto exchange o bana ha woɓɓe wi centralized, company on ko platforms ko website je woodi ɓe mari ɗum, himɓe on ɗum mari ɗum, ko company je ɓe ɗo waɗa iko dow majum, ko application on je ɓe mari iko dow majum, hamɓe on hokkata ceede, ko kuma ɓe ɗo bana third party on ɓe hawra on ɓe soroɓe, so non bo hamɓe on sorinta mon crypto, hanjum wiyata centralized. Himɓe feere on ɗo waɗa controlling majum. Nden en ɗum mari decentralized cryptocurrency exchanges. Decentralized o bo hunde on je ɓe ɗum waɗi ɗum dow algorithm on, coach on ɓe waɗi ɗum, nana himɓe on mbaɗo joyi totton je a hokkata ɓe naira ko a hokka ɓe ceede feere ɓe wara ɓe hokkama crypto. No hanjum ɓe arti ɓe waɗi ɗum dow blockchain on, automatic ɓe naftiri be smart contracts, en bolwan haala may yeeso inchallah. Hanjum ɗo automatic on ɓe wari ɓe waɗi ɗum je to a hokki ceede automatic sai hokkama crypto feere. Min ɗo en faami bambanci may. Centralized application ji on ko kuma website je himɓe feere on mari, company ko goɗɗo goto ɗo mari ɗum je to a hokki ɓe ceede ɓe hokkama crypto, so non bo ɓe hawrata ɓe sorintama crypto, ɓe mari percentage maɓɓe feere. Decentralized bo hanjum bo ɗo dow blockchain on tan, wala mo ɗara control majum. Yewwa ɗo hanjum example misaluji je ko sendiri centralized exchange be decentralized exchange. Centralized exchange misaluji mai hanjum woodi Binance, woodi Bybit, woodi Bitget, woodi OKX. Ɗiɗo pat lumo on je yahata a sanja crypto ma ɓe hokkama ceede, ko a yara ceede wuro mon ɓe hokkama crypto. Bo en wi centralized hanjum company on mari, woodi ɓe ɗo waɗa controlling majum. To decentralized bo hanjum bo
example majum hanjum wodi Uniswap, wodi Pancake. To hanjum decentralized o hanjum website ji mai ɗo waɗi connecting be wallet on. So to mi wari vollugo hala wallet e crypto mo ɓurata famugo ɗum. Jotta ɗo misalu tan en watta ɗo. Uniswap be Pancake gaba ɗaya ɗo waɗa connecting be wallet goɗɗo on. Wallet ko shafi irin ko bana Trust Wallet ko MetaMask en fami bo decentralized en bi wala mo ɗo a control majum. Ɗo waɗi ba code on ɗo waɗi ɗum ɗo joɗi ha dow internet. A yaha tan to cede ɗo ha wallet ma waɗa connecting sai a sanja be coin daga coin ba Bitcoin yago ko BNB ko daga BNB yago dollar USDT kenan. Bo en hokki misalu en bi centralized exchange be decentralized bambance bana a mara a yiɗi sodugo hande kati ha MTN. Centralized hanjum on wodi soroɓe kati bawdi waɗoɓe soroɓe kati ko data dow lawol a hokka ɓe crédit ko kuma a hokka ɓe ceede ko a yeɓe daga banki ma ha banki maɓɓe sai ɓe hokkama data ɗo a laari a foti a yerɓina goɗɗo feere yerɓinayma fami ɗo hanjum centralized hanjum misalu e hanjum nandiri bana Binance en Bybit en. To decentralized bo hanjum a umari credit ma ha nder wallet ma a umari credit ma ha nder laayi ma wodi code *123# for example a umari naira 1000 ma ko naira 500 ma a soda wani. To hanjum bambanci mai ɗo hanjum example je centralized exchange. Binance, Bybit, Bitget, OKX ɓe ɗuɗɗi ɗo hanjum je ɓe naftirta. Ba Binance hanjum number 1 ha kala exchange woni duniya pat je sendugo crypto. To en nasti Binance misalu banni ɗo ha home banni ni Binance woni. To a nasti wodi home a hollata tokkinji, wodi market ha ɗo hollete kala coin je woni ha dow blockchain ha dow woni dow exchange je Binance mai gaba ɗaya hollete a ɗo a foti aɗa searching coin ha ɗo. Jotta misalu en wiya BTC Bitcoin a laari Bitcoin da amno. To a nasti ɗo a laari lumo on ɗo hollete nda wodi buy wodi sell. A waɗi ɓaawo wodi trade ha trade ɗo bo tottono lumo a sanjata kala coin a mari pat. To aɗo mari dola yiɗi a soda BNB haɗɗo a warta buy a soda a waɗa amount mai a soda. To sell on a mari BNB a sora heɓa dola ma haɗɗo a warta a sora. Sai wodi asset bo tottoɗo ko a mari fu joɗata. Jotta mi mari BNB mi mari USDT be tukindi ɗo haɗɗo on joɗata hollete amount ko a mari mai haɗɗo. Ɗo hanjum wallet ba wallet on je exchange. Kala exchange pat ɗo mari wallet majum je ɗo resa crypto. Kala exchange pat ɗo mari wallet majum ha resata crypto. Ɗo mari lumo majum bo ha a sodata sora. Bo kala decentralized exchange pat yawanci majum ɓurna maji pat to a waɗi downloading maji a waɗan KYC woni ko wiyata KYC know your customer a naftira be ID kan ma a hosa hoto ID kan ma a hosa hoto ma bako ɓe wara maɓɓitina ba andi banki on amma ɗo dow internet hanjum. Ɗo hanjum misalu mai. To sai wodi ɗi pat ɗi on nandi ma BNB ɓe Bybit mai ma to a nasti pat hunde gotel ɗo. Bybit mai fu banni woni Bitget ɗi pat maji banni ɗi woni. En wara en waɗa video fayin no a sodata crypto ma no a sorata ɗo ka pat introduction on. To ɗo bo hanjum misalu je decentralized exchange. Decentralized exchange ba en vi hanjum ɗo connecting ha wallet. En waɗa video je ko hala wallet inchallah. To hanjum bo a laari ɗo waɗi connecting ha wallet ɗon. Misalu jotta ha en waɗa backup ɗo a laari to a nasti wallet ɗo home on yawanci hanjum a wara ha browser majum je wallet mai sai a wara jotta ha ɗo a wara waɗa en fuɗɗira be en wi wodi Pancake Uniswap be Pancake ba en fuɗɗira be Uniswap
Uniswap na ndaɗum haɗo. To hanjum to a nasti a waɗan connecting wallet ma. To wallet ma waɗi connecting hosa wakkati. Misali aɗo to ayiɗi sanjugo aɗo mari ethereum gotel, en wiya aɗo mari ethereum gotel, a yiɗi a heɓa coin feere ala select token, sai a ɗaɓɓita coin toy, en wiya a yiɗi sanjugo be USDT misalu, ala to a memi aɗo mari ethereum gotel, ethereum hosa BNB tan misalu, a mari BNB gotel, a yiɗi a soda dollar, a soda warta dollar. Sono bo dollar on a mari dollar, a yiɗi a soda BNB gotel, alaari so ta mari dollar guda 657 ko ɗokkama BNB gotel. To aɗo mari hanjum jotta haɗɗo ɗo automatique on a watta swapping, aɗan swap tan, wala moɗo waɗa control majum. Dare ɗum ba mokkima misalo aɗo mari koɗon a yiɗi a soda data dare tan a soda, to ɗo hanjum on hen laara pancake bo misalu. To exemple ɓen waray sa binda pancake swap, ndaɗum haɓɓoy hanjum fu to a wari a nassi bana Uniswap ma on, ɗi pat décentralisé on, hanji ɗo dow blockchain on tan, smart contract ko ɓeɗo waɗi automatique on a sodata, na so tawi ɗum goɗɗo ko ɓe heɓi ma ɗo ceede ɗo a wallet ma ni a waɗa connecting tan soda, a laari a waɗa connecting wallet ma haɗo hawli connect ɗo, to a memi waɗa connecting wallet ma suttan blockchain te haɗo ɗo advance en tan mi volugo hala inchallah. A laara ɗo a mari BNB gotel, heɗi a senda ɓe pancake na, laari misalu, to a yi connecting wallet ma walla de connect tan, to aɗa yi connecting wallet ma sai a waɗa swap jam.